pancalminama on jowama jettama salminago nede salminago teddugal mo kala ɗo woni yo jaam kiisi Allah gone muɗum a yiɓe hankoɓe Piindi TV rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe e garta yewta men koɗo galle e Gannde men finatawa enen Baleebe jarnade bandiraɓe sarnaɓe rewɓe ɗo ɓe e almuɓe hooliɓe dewi e mabɓe ɓe en ñaguima Allah hoɗo Allah soni jikkeji almuɓe ɓe yo Allah hokku sernaɓe ɓe wuneji nde tawno ko ɗum ko yilte hen ko eɗen joddi ɗo e Thierno Amadou Guangue mo cuuɗi men prohan tukuleur eɗen gandi musidɗo men goɗɗo goɗɗo ɓiɓɓe makko rewino ɗo ko mawɗum ko yettere Allah dañi hen teddugal no fewi wadde kanko ne soyi ɗo en jettan mo jaanoɗen mo juuroɗen mo kala musidɗo heeɗiyanke e yeeɓiyanke mo kala hen salminama juurama yettama Thierno Amadou Guangue calmina bandiraɓeɓe a'udhu billahi min ashaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man lawlahu lam yastayqidh lizulmati fi ddalali wattuqiyan muhammad hedna muhammad sallallahu alayhi wa sallam e bandiraɓe fulɓe bandiraɓe julɓe ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kalni ɗo ni asalminama a juurama a wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en ñaago allah subahanahu wa taala nde waɗanta en tawfiq e taysir e oɗo yewtere nde paɗen nadde ɓe himmati mawlana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amin ɗum noon yeeɓiyankoɓe Piindi TV on paami ngal ɗo dawal ngal musidɗo o haali gandal yonata tawde galle bamum wonde en ko bamum wonno ɓo wiide no ronta caggal wittoji goɗɗi ɗi ɓe mbaɗi ɓe jeehi ɓe garti en paami ko haali ko en jettimo no fewi kanko Thierno Amadou Guangue Thierno Amadou garten e yewtere nde hayso tawi nde yaari banggue mo ganduɗa addi gandal to banggue wittoji no waɗi fayida no fewi kono garten to banggue musidɗo goto wi kam namnoto bandiraɓe ko fate halwa fate halwa en liskar ko nandi hen bisimillah o wi halwa wona hunde webde namni ko dalilaji kewɗi beele ɗo gollol ɗum eyyi ko haqiqa gonga o haali ko mbimen ko halwa foof na fuɗɗore ganda sohla neɗɗo o sohla neɗɗo noon gandirta ɗum ko listikhara walla mbiten ko ramlu gisane e nde wonno nde neɗɗo fof na dañi damal ɗo rewrete te gisane noon no mbiyanmami no famminata neɗɗo sa yi hay hôpital hande saɗa waɗa consultation ma mbaɗeɗa consultation ɓe ganda hol ñawgu ñawɗa bani adama ne sema wawi disde sohla makko yamir mamutetta ko woni ko caggal sohla e ɓuuri ɗum ma ƴeewa ƴewgal ƴewgal noon ne waɗi ƴewle kewɗe ƴewirteɗe waɗi hen noon ɗe ganduɗa aɗa ma sariya ko guittuɗe teguiɗa ɗe mbokkani hen kono ko wayno hen gisane kam fulɓe ko gandira ɗum ɗon to woodi waɗoɓe ɗum juwoɓe ɗum ne mbiya ko dagaki kono ko allah jippinorimen ndan makko biteɗo seydina idris jangguinimo ɗum manam e damal jiblir jiblir imo ƴewanam hombo woni jiblir nde o toɓɓi o ƴeewi o yimo so mi ƴeewi asaman ha dow leydi foof mi yiyani so wona an woni jiblir jiblir ala o yimba wawi o yeehi o jangguini ɓiɓɓe makko o yiɓe ƴewanam holmbo woni jino nelaɗo allah e dow leydi o jamano ɓiɓɓe toɓɓim ƴeewi mbaɗino fulɓe mbattani ɓe mbi so wona an woni nelaɗo allah e dow leydi oɗo jamano nelaɗo allah ala nden ko ƴewgal ngal ganduɗa hoore ma ko allah jippingal nelaɗo makko idris fulɓe noon ngal jaara no fewi wadde jafɗa Thierno Amadou wiyoɓe ƴewle men gisani en ɓulli en dagaki ɓe an ko jaɓotoɗa ɓen eyyi aɗa wawi wiide eyyi saabu sen ƴeewi bangge saria wallu gisane ɓettawu e wallu kurus en e wallu ceede en mbiɗen ko ceede e gueɗe kewɗe ɗum ɗon kam sariyana ɗum juwi kono noon kadi alim goto wawama yaade alquran addanma toon dalil alquran mo ganduɗa aɗa manama wiya ɗum ɗo petta addi alquran ari hen kono noon wonno ɗum waɗirno ni sababu hakkude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde watta nde rañan joom petta o nde waɗi ko ɗum addi ko ɓuuri ko yo hande siɓa kono noon won gande ɗe ganduɗa hoore ma neɗɗo waɗi ittu hen saabu wonko moƴƴuno ko adi nelaɗo artandaɗo watti ɗumen nden soen ƴeewi waɗlu halwa noon sa ƴeewi ƴewgal kadi no mbiyatan no ƴewirantani neɗɗo no suɓo e nder ñalɗi he ñalɗi ɗi ganduɗa hoore ma ko moƴƴuɗe o yaaha o ɗanno hen ko noon kadi ƴewgal suɓorto e nder ñalɗi aɗa ƴewan neɗɗo wona finde tan kala waktu ƴeewa wona finde foof kala ñalgu ƴeewa ala wona noon ne waɗi ñalɗi ɓurɗi moƴƴude e ƴewgal min ñalɗi ɗi ƴewan miɗi ko ñalɗi ɗiɗi e semaine he ɗiɗi holɗi ñalɗi ɗiɗi no wiye ñalgu altine yawmul isnayni kañum e ñalgu alhamis yawmul hamisa jamma walla mbiyen ɗum siko listikhar joomu o yiiɗi noddita kam ko dimanche mi wa jofde altine mi walde listikhar ma so tawi noon ko ƴewgal ko jour altine o noddata kam so tawi kadi ko listikhar mbatta ko alhamis kadi jamma noddata kam mi walda e ɗum alhamis ko noon ƴewirte te wona kadi ittude nangam personne par ce que alhamdulillahi rabbil alamin e wona ɗo min gadori sikku sa ƴeewi a andi émission amen façon téléji foof min ƴewta yimɓe komin an ko min ƴeewirta ni a wawi ƴettude aduna foof mbi aɗa ƴeewana ne waɗi limmo ganduɗa so yonti ɗon komin aritoɓe kala gaɗɗo ko ha ñalgu wondu noon min ƴeewirta sa ƴeewi ɗum noon ha faami neɗɗo o ko ɗon mbawɗa nabde makko halwa halwa noon ne waɗi surout
sarri je xal won neddo sa andi soxlo ha pari a hasbi parce neddo ko biyanmi ko an amadu biiteda yimbe hono holno biitebe amadu e leydi he na heewi den sa etti inde amadu job tan a windi amadu job ko di milte personne le leydi wana non sa etti inde ma e duubi ma inde nenema ma dum holluma on neddo holko woni hodare makko holko woni rawhan makko holko woni khuddam makko ko dum addinan ma ganda neddo on baba gollondirde en gede neddo de wana inde tan fotote neddo gollirta e neddo ko ciagal inde so tawi ko inde tan podda ma ando a boyar golla yeta resultat parce inde de fo no keedo kanje nandi sa fami neddo andi hodare makko andi rawhan makko halima soxla hakkunde hodare e rawhan ko don neddo kallo woni dum gonduda an nanmu wasajaru yasjudani non kadi kode e ledde kadi non de dendiren neddo yewa non kasba inde makko nata khalwa khalwa non so tawi ko khalwa biden dum wondara ko e korka kwak neddo kadi nyamata ko wadi tew manam ko wadi ruhu ruhu dum nyamata ke ton gila e bocciode en ha tew en ko wadi ruhu nyamata nyamada ko wadi firu salade firu en dum woni ko jomu wurata nyamata yarata kosam dum woni khalwa khalwa non natirte wondar non e horde kadi so tawi non ko riyada lamdaake dum fof ada wayi wasde nyam tew ngu ada wayi wasde nyam kosam dam e den don gede godde gabbidide kala ko dañi ruhu a ciadum kono non ada wayi wasde hor swelima buri ko hew non be ganda arema wana soxla tiddo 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 burti dum ko riyad tan badan non riyad riyad tan dum kadi riyad ne holno holno certete xam ay riyad kam ko ciagal waqtu fo won ko mbatta ciagal waqtu fo ciagal waqtu fo wala sa fini futro ha njula geji ha mini wi ko don ngolata ngolata ko nyalta sa juli fajar kadi non ha nangi yeso ngola kolda wala kala ciagal waqtu woda ko ngolanda wajo e soxla makko khalwa non sa gollidum tako khalwa ngorda sa pari hade ma parde hen way won balde jidi na way won balde nogas go na way hay chapan nay tan juti kon non sa de pa e soxla neddo he sa pari rawhan rawhan mo natir raw khalo mo fegna mo e ma kari soxla makko yo wat dum e dum e dum wallu sadak ko ko boy sacrifice kanyum e neddo yaadi neddo so e jibinama fok ma wadane sacrifice woni rufane jijam sadak ma wadane sadak neddo sa jeewi ko addi ko tabaski ko rufane jijam neddo fonno hepte o septira jiyam tagi neddo e kanyum e sacrifice wondi sa jeewi Musa yonti Allah Musa jamono makko de neddo o warande de be bari neddo be yahud are makko be mbimbo Musa neddo warama do amen de wonno on ko jom khalis be bari mbo be mbadi be kodi mambo be bari mbo be jidi ronde khaliso be mbi Musa yo halan be holmo wari o de wonno ko majjado Musa nabe wono wiide mbade kono o wi be jehe mbare nagge be mbimo nagge nagge nangam nangam lawno o ni wayi safarun o limi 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 he ko taki o yani be mbare gertugal wala mbare be wala mbare nangam nde wi be nagge kadi be mbimo nagge ne heewi hol nagge o wi nagge ganda ni nge wayi ni nge wayi ni nge wayi ni nge wayi de wonno kalko jiida na yaadi ko ganda ma dum batta sa pari khalwa non ma holuma exact holko malanta neddo sokla makko fajo wondan non kadi inde Allah de tuttuma e der khalwa he binda den adan mo wi ma o totta wajo loto dum yaltina sadak makko yetta inde le mbirna mo kala sokla bawdo woni insha Allah wallahi ta'ala o fajoto khalwa kam ko mawbe ligorno kutotono sa jeewi ko mbenmi ko l'islam ko jogi dum ko wona dole Cheikh Omar Fouti talnde yak fusata aduna yajina l'islam mum so tayno ko dole wana dole tan kono na wonno ko wonno dor Cheikh Touba non ko nayimo ko artini mo sinno ko dole arta Sidna Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatatul badr ndo yatam ha bay hefrabe be gonno ko junnere kanko bonno ko 313 metres sa poitato den on nyagima hakala ka sami ndesan Sidna Abubakar ari hoccala ka wimo nelado yoni Allah jabi mako nduida ko be hare hebe bi ay hat han biya da ittadande neddo jiyada na sami ndak Allah neli kunugo ngandu adama go bokkane yimbe ari walli den non dole duwa o kala mo yewi dum ko biita ko a hawrani doto do kono ko dum jogi aduna wana pewje wana haydar dine men odo hande jasi gasi kono non nasir haqq bil haqq yo hatta lan kala mbodo julirde mako kanko woni ko sampi ko do hande ciagal en kareji ko nati ko l'islam huli buri hewdo ko avant din kareji ko din nanne l'islam den holno kono be natire l'islam ko inde Allah kala pijido dum non anda dum hande non ne heewi halaji din keewi tro ko heewi natti hen heewi natti hen kono wona ko fodi fijire kon non wajo futanke goto modu futo situ Cheikh Omar Fouti tal medigan wiide gonga na way wonde dubi sappo na do way wonde dubi temedere kono ya andu ma nyengu ar efista halaba kom jinde tan biten go jinde so woni place boy boy don toba ma ar ittata halaba tos yahan al haqu ya'lu wala yula alayhi dum khalwa non natirte manganda damal neddo gal listikhar woni ko natirte ko neddo dum ne kadi wona nyengu fof ne wadi nyelngi de bitane do dannu ngu nyengu ngun nyano e nyelngi ngandaade makko non kadi jeewete a jeewi non andi al hal neddo
kala sigo bangu kaytaaji sigo bang bangi ganda ko chattaade worbe ne udita en bangi liggey tuba ko en wala rewde dum nanda dum salam ajanaama Thierno Amadou Guangue hal kana labbe no feen feen feewi ko mbawna teskaade en tan ko en gandi ko ete ko hono xalwo e yat jida so mi faamin bidani xalwo ko ma joodane ma deccene ma suwe wonko sali nyamed wonko sali yaade riyad salaki nyamed ma so salaki yaade na way wondude yimbe bowal to wada dum wadu wujin bidani ciagal waktu fo wala ko nande hen dum nanton sen gatti to bangé yewle men enen hanki a hali joni ko kala joni ko bel ko wayno pibi odon gongdine dum bel ko wayno ko ete ko led sur led odon gongdine dum a hali nyaldi di ganda ko di batalisika nyaldi di ganda ko di batta nangamo hol nyaldi di nyaawita leddi wala hol nyaldi di leddi podi nyaayede moji e andi ko ledde kam e ñene wadi kanyum ne nyaldi di ganda re ma ton nyaayote leddi nyaldi leddi wadi kadi waqtuji di ganda re ma ton nyaayota leddi waqtu yeñe leddi kadi ko bang o wite ko ledde ledde fof ko ene gedi ko ledde didi ngodi nam lay nam nyas nam nam lay nam nyas salam aleikum nam nyas leggal bangal gi fof nati nam nyas woni badde gi kala badde gi nam lay woni leggal kalangal wona gi deze woni leggal besnowal engal besnani den fof non no wadi ledde ganda hore ma de kutorte ko wallu den ka neddo no wadi ledde ganda hore ma den dim biya chaske chaske ay no wadi ledde bitede kohe no wadi ledde bitede dukume andi dukume ngida ko sallata dadol mum to tawi acci han nay ori a hebata dadol hay saasi do hambu wure hebata dadol mawda ko so nay wuri dadol so nay na jofa kadi so di natere jofi kadi hebata dadol dum fo nay ledde no wadi ledde ganda ma so kubi di chami do hambu wuri a tawar kubi do lello di mbedata ko di mbedata ko hay sen do ay hay so ndule ndu ari nawataadi den non il faut ganda den ledde sa hebi den wadi ko di liggorte kul no wadi liggorta ganda ma ayji de ganda hore ma di liggore ayji he kom waradallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqitala wa qana allahu qawiyan aziza wadi ayji goddi de ganda hore ma ko di ayji hare ayji defandir neddo liggoradu me den ledde no wadi non ledde kadi non dartoyte de ko jengol dartoyte de ko gertogal bodi wan dartoyte de ya sede den darta bon dako chumci abonta ko chum wallahi talla abonta ko chum tal jew yalla de wala chum en tare de itta abonta ko chum saydi halku neddo tikit gamma tade larte ona chum jol bontuda dum tagi de ndare tagi on tu nitbere lew nu sey han tolni ma ganda do gasu ya ndu sunu fini ndu ye feñata handangi muta e nitbere kunus den dartate nitbere kunus sa gollide den atotti de neddo ma ganda ara ma sokli ko wallu denka ne wadi gede tati do liggorta de so tawi ko leydi hopitalo jetti o waddi hen leydi leydi hôpital dispensaire miten leydi hôpital ay o yetti leydi o wadde den ledde e ko gollanda mako inde Allah o loti dum kala neddo pindo wiide namo liggo billahi wallahi tallahi nyaw waran ma hôpital wadan jaban hakkun hôpital ha maya hen to tawi o yihi ko armelo yetti leydi bamul bamul o yetti leydi o waddi hen kala mbul badda hen leydi ettuda lim kaaje de biteda badda hen sa pari lon gal gal ngasa kom ngaska yetta kaaje de gubba kala liggido ma tawita ko dum mayatati woni tati gelel gongel gel woni so tawi o yehi o yetti leydi ndi ko wayno jinde leydi jinde wi tego sen o yetti hen leydi o liggima dum wonno liggor tottama yo lotor so paydo yetta kaaje de wulno werlo jinde kala liggido ma weddere chumci mum e don den ke tati ko fulbe tektal mo ganda hore ma fulbe badanno de ay wi tego sambunde natandi sambunde sambunde mi ganda sambunde sambunde e kin leydi kin lekki wi tege chaske kanyum e sambunde kanyum e leydi jinde de ge tati kala mo rimmini de chaske sambunde e leydi jinde leydi jinde den din daade won ko dum baddata non e gede godde de ganda mbokani hen wallo alquran mofte dum ko ma mofte ko sir jod non sa gollin dum kala liggido mo billahi wallahi tallahi tawtaaki dum sambunde e chaski e leydi jinde e leydi jinde won goddum ko wadde hen ko mofta kam fof yabintaake sabu mbima non nane sirru wona non won ko hebira dum ko nay hebira dum ko gayi dum ko gelema hebira dum ko waaki dum ko yena dum taki don kala mo ligginda dum neddo e wallu den ka protection gagnoma fof men wadi non ko ganda hore ma kadi ko dum wallu uditaare ko wayno ko jolfuita ko waswator en biten dum kelele keleli ne wadi jaabe jaabi ne wadi ledde ne ganda hore ma wiite ko murotode murotoki dum ko gede limata an heewi seeda sa liggima dum e wallu uditaare neddo ganda hoodere makko kaldo neddo woni insha Allah taala ma on ko non no wadi kadi no ganda ma den ledde dum taki pulla yenno haa e makko etta chonel ni chomba wadan ma ni jaha lorto ya pusa aduna
hewbe non hande yen nokkuma dongal sawdo ay wacondi ndokkuma kiloji sappo chondi ala nafore par chondi non hebira fo ko non jomu di gortandi taw tay kibirda dum ko marché wala yaadi tan bogga baafe ja hewa una da pay saw totire da anda holno mitire te kala waafer ni gitra to tayinde yuli weddo to tayinde seki weddo chondi wana non ledde kenne dañi nokkuji zaay salum kala legal balewal ngal jidda nan ton ton ittete wallu xare ledde kaborde dum ko salum joodi to tawi non ko ledde godde ulisaare ay hat barkeji en jaha jolofen wala ngaboda mali wala ngadina gede godde daaru ya ton ledde kono ledde pour kabirde dum ko salum buri hew salum na ledde daneje kono heewani ko baleje mon tum dum ne kadi larto ledde ne podi famde nokkuji de gandaare makko din larto te ledde sen tawi don non no wadi ko gandaare makko mbiyan mi ko joni neddo wi ma sumi wadani madum mi wadani madum asirti e chat e demde ha maya bimi dum wawon so tawi neddo ina beydo jawdi makko na beydo besum makko na beydo galleji makko na beydo ono wa wasde haale haala beydo e makko don ko gonga wadde ko biyata no fulbe no futan ko men badan noni ne wadi der mo ganda sumi loti mangal longal do e lebbi jeegom wala do e hitande demgal lorowal wawa e ma haydara so timmi dum non ruttoro cerno lotma kadi beyda ey wato kono sa yade ñi bay dum mi sum liggani wadu mena demgal waama lordu hunu ko wontama waawlo litere wontama waaw lor te anada beydo wadde kay dum waawon chama ko kecce on ko ngandaare ma hande kon non ne liggore non ko ngandaare ma dañdo hen duubi foddi guru guroje ma ngadduda dum inshallah sa wonnama hen lon gangal buri non so neddo ari galle so ara non mandi wonon don woni baawa hebde guru yewata ko bita kola wala firi wala nedda ko dum firiwi yewa en fodde dubi nyum no wadi chonel totta dal lordade fodde ko mbiyan mami ko kala ko woni may demgal lor chat ma law jo halla ba inshallah so ligana mo dum nana wanna makara nga so yonti men kala na adat so yonti ya rutto woni ko min woni ko goddo dutta to wadi nyum wiide ko himbe hewa na mbiya me wanna ma mi loti mo ko na itna mi nangam nangam nangamo tan hankanta mi jodi mo hutta a njida wiide ko kala de neddo wadi lebbi nangam wala hitan nangam yo hutto kadi nyaaso wala beydo do wonno do andi alquran yan fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin den al al jippinde alquran jippinde la tan wawno fodde don wasa addu al ulama warasatul anbiya sa yo jippini wobbe ciagal makko en ndena dino ina kisditina ina labbitina firti neddo kala ko futtan ko foti fewnede na fewnite fota fodde don tan ko dum teki neddo so wiima mi tottima dum en ngurnam ma neddo wama hen liggo ngurnam ma neddo wama hen chato wama hen waddem gal wama hen kunude ono mo funta wawa won par sada beydo tan gagno kam hibitta ko ciagal daiman fof o mboyi ko ganda dama yonatam o illa du kel koyde kele dum tagara o jodo kon sokko mo wa dum kam awa ma tal dum kam na debe fam naade hay so wona jangudo gande so neddo dañi jam ina beydo tan jawdi e hala beydo to goddum beydo goddum beydo goddum beydo joni hakunde khalwa e listikhar a sendi nani riyado e khalwa hakunde khalwa e listikhar o be gandaabe sabu neddo ma joni almunda wi wonnam khalwa wala wonnam listikhar cerno wada riyad wala wada goddum joni holno dum serendirta taw almudon anda ko dum do mbinomi ko dum do badanami e dum non kam ko hakko cerno ligoto do jogoto ulul allah jogoto nun dal hulul allah ulul allah ndax dum woni damal par gande ko tati ngodi go gandal gal gandaare ma wadi rañan a jangoyi gal gandal gal gandaare ma hodi en nay ade jeewa gandal fulbe gandal neewi hande gandaare ma neddo dum anda koy koy gandal jawdi andi dum wallahi neesu da jeewi haynelaade ne watande gadda e de yahatande ko andini mo do foddo hot ko ngelooba ngelooba goddo fonna yidno hoda galle makko ko wi ghalli sabilaha fa innaha ma'murun ngacce ngelooba ba kamba ko yamiro ba dogota baari ha boy ba joodi ba nguri be mi o wi be ba boy ba immi ba yawta boy ba jodi ne ba jodi deuxième o wi ko do woni wuro ngo Allahu akbar ngat do woni wuro ngo ko bo idno do jodo don ko juma makko do jonno do woni galle o den gandal ne hib gandal na sewi nay der ko nay gandinan madum sa jiwi hay Abdul Muttalib mamma ko ne inde asoy biru zamzam andini mudum wajo wi no masahi ma taw jawdina don ngare don hirsande soggande ari ha don de sali yande hirsa ma yi don ko wite ko kornoron mettal lon ko na jaha ko ndolli ko yimbo ma yi sundu wite du ba ko arat don chafa hen jenga yande ko don woni nokko Allah wa gandal cerno abu ko ko yaaji fitanu yata andu do pota don fodi gandal on gandare ma on bo nga yaha natani haydara mena andi gande de gandare ma na wa busti aduna fulbe non badan ayal tan tan deposo be jewanu listikar ala awiyan bo yanam diyam
o yahaw ci neda polo ndiyam ara no murjik tani no yartani no jodor tani beedam beem beela o ko debbo ma yaw so wum tima tan o yebbiti nganda so are o jodi ma wala tottima rutti tan andu ona o mi wonde mawdo goto boyi non debbo goto ari don o yikam o kala mo resimo ma ras bibbe ma dañ bibbe worbe ha jonna min jeha bo yikam o gal desdo mo awurata e makko dubi nan hay puccu non ada adda jawdi ma e der galle ndi lorma ndi yakka tawona jawdi ma dum fo non fulbe rewani boyana e deram yaade pullo gure amen min tay don jawdi men goto ngu hiji o yikam puccu gudo yo ngu yaltugal lewo illahi wallahi tallahi be gandal ko se sa gal gandal woni gandal ko jolfeda ko tektal gandal ngala ko ma a jangoy nganda ngal da non koy ekol alla ngal woni ittaqullahu wa allamakumullah ko de tetten gudi mi ten hala ma cano gangi arande hala adal hala kalami koy tele kalami koy radio musido gos jamano le fulamu gilay sahaji ben du sedo o yehino diwan salumo en de communauté rural mo ndofan lagem wodi mawdu moyi mawdo wimo mi jewi sa di puccu banguni puccu dane wala nangam banguni mi wondi ma lamu so tawi ada nangamo do e nangamo mi wondi alamutako wallahi hakiki be ngummi be jehi be jetti wodi namen dum e lumo be jetti e be jettobe tay goddon soodi puccu ngutan en habbana ya don don be kala be tambe be danyan be cirna boki jabe fuutu puccu ma ngon be jetti tay puccu ngungun kadi soodama ha won laabi tati be ngata e makko o wi mi wondi ngondame maayi so ngoso maayi o do lamutako leddi ha jono lamaki wadde jidda wiide dum ko den gande ciano musa usan dombo haali nyanden to bangi kulle ko nadi yatan ando holko dum do woni e febi neddo ari e cierno goto men di tawna yahande isan te dewten dena weli cierno ko cierno inde alla ni ko ko asar yanke o mo soodi jaw ngari ni moni foto hirsude wari don goddo ari don pullo tay don ulludi na ndari ha kewi na jodi ulludi na don kewi wajo wi min di ulludi man da ko di battado de balle ko di ngarata do en wajo wi mo ulludi ngarani ko ngari ndi hirsundi be keba gedal mabbe be njaha pullo ulludi mi wirti ma de joni mi kayidi kala be bi ko ngari ndi do ndi bidda hirsu ko din addi be do wajo wi mo den de be nyamata hen o sali hirsude ngari ndi ha woni balle didi tatabal ngal wajo ndi ari tay ulludi o naati o wi mo mi wirti ma ulludi na kala non be bi hande ma amma yete sa mayi ngarni man hirse be keba gedal mabbe kon gandal cerno bi ko ko yaaji wajo sakidi mayde jawdi ndo ngari ne funo ndi war sacrifice ko mbiyan mami ko nani hibidi ciagal ndin wonno sacrifice makko pour mayde makko o mo lomo ulludi pour on wi mo ulludi bi ko dum padi o mo oyaji ha timmi baldati pullo ari wi mo ulludi mi wirti ma di kala be ndi bi hande ma amma er nangam sa mayi ndin ngari ndin ko mayde hirsete mabbe keb gedal mabbe ja yebien ko be Piindi TV ndedo yewta fotano haade do kon non en burtini kojo maji kal o wi ko men ko cierno Amadou Guangue mo pokhan tuklo kon idum ko gedde village cierno Amadou yewta ma weli so halal no fewi di dan seeda lu goragu e tawo de gas kon mato e kalen hen tan wallu goragu nyaaf par hande ko ko heewi aduna hen wallu goragu non na wadi ko yite ko rap na dum tottire na wadi gede kewde nyamdele men kon minen min liggorta hen ko wallu pibol people no mari pibi madadum ko pibi jeedidi bismillah sa julen ala sallallahu alaihi wasallam wallahi yetti allah julen ala sallallahu alaihi wasallam biata ko bismillah gorko arrahmani gorko rahimi gorko kajar gorko ne juuti madadum pibi jeedidi kabba dum en dun kanedo billahi fek pibol gol habitaaki sami o serta e ngoragu to tay non habiti ma sami o pari dum so memi leedi yakima kon fo edum dun kan makko so yidi ganda o serta e ngoragu gelen gol worbe rewbe ganda hore mabbe gala worbe satta worbe e dew ciuli dewgal ko wite ke nobo kala mo ganda hore ma ada yidi debbo non ma yeko gir ko gewel wala mi hum min habata chaaka chaaka mi habata kala mo pibe nan mi go debbo yo taw ko gonda ko das wala ko debbo kadi mo ganda gonda ko suudu dewgal debbo kadi mo ganda ronki hebde jom galle jinmi tan ko ya adana mo guruje fodde duubi ma dum ko mi dokkiro dum sababu ne Piindi TV go fatte duubi ma yo annam goroje fodde sababu ne duubi ma sa ji duubi sa ko jenga da baata den goroje sa loti man ha timmi balle no gaati go billahi hebade gor wadde jona tanaji ala ton so noddi ma hala non cierno Amadou a jam en jetti Allah no fewi bellema jodi kongol ma cekkol halaka halaka na gasata e sabu ko non wori kon non gedde na jaaji gilay dañbe probleme kaytaaji en fof bilen balla dum dum ne kadi sa jewani neddo tan sa jewani bo listikar no wadi sadako ina bitama yaltin tan maw sirte den cadele wallu kaytaaji
walla e jiddo dan non ronki il faut ko golle amen kon non djuti en calmini bandiraabe fulbe bandiraabe julbe kallo neddo woni ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam biiden ko hala yonata walla gasata kon lawol gongol inshallah man beydo artoydo njajjinene metan goddo kallo goddo woni assalamu juraama wa ma zalika ala allah bi aziz wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh numero djidi non mi dandi wasani mi ngandam bawal dirde france 77 553 1340 goddo 77 418 68 81 numero djidi fodi jogi whatsapp hebde mi non de sattu seeda be nyaako en kam tankobe be pammi na sattu seeda kono yo woppana vocal tan min mamilir jamma ha weta fajar e mo nududa fo appel ma hebam sallu jabi inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa rahmatullahi non gasi ha labi e Thierno Amadou Guangue e yewtande weli wadi faida a ko do ka tanyete Samba Diop wondude mati e chat abou Samba Diop e salde de ha jewte pare so jedo nyaawi